Sangaje, Waloje, King the Cherry, Jesse Lady Galake, Hodraman. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe SJL TV rokkata on ɗe cabuni naturel cabuni kese pul naturel loto laaɓa ɓandu ma reka baati cabuni moƴƴi taka wattaka tawa fewnira ko naturel ala hay produit goto taw ko cabuni cellal guittoje tas ɓandu lernoje nayyi sa lotima daga baati bandiraɓe musidɓe tedduɓe kala jiɗɗo eɗen cabuni ene wawi jokkude 49 52 06 95 walla 44 50 00 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe dogue law gila gassati aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndare aduna koye funti foyde ha gore jam ko heewi e dow golle bonde en ɗon boni nde babgal hiiri gila ñalawma ha joni arta. assalamu aleykum. Maaleykum salam. jam hiiri kadi yaw jam a hiire jam mawɗo o rototo daw tampere an gora joɗɗo tan haalto manda ko whatsapp kalta manda ko facebook wonɗa manda ko message eji aya hiiri ɗum wanno mi hiiri ke o ɗi taxi ji metti hebde taxi ɗo joni nakshot taxi temeɗɗi ɗiɗi tan sa wonani temeɗɗi ɗi a ngabbata metti kam ne metti koye o kalis ala piriji foof koko monti daw tampere aɗon ay ew ko defɗa hirade hande famam guertoɗe oro yawno koye guertoɗe ɗe gara koye beele ɓiɗɗano seeɗa to gonmi ɗo ko tampere yawno guertoɗe gara mi looto mi hirto ami haara mi ɗano joni so Allah jaaɓi hol pugo damal ngal kam anda pugowo ngal bisimilla hol gonɗo damal ngal bisimilla assalamu aleykum waaleykum salam wacc marhaba aɗa selli mbaɗa tampere aɗa selli kam jam wonema bisimilla mbaɗa tampere aɗa selli no kala way bisimilla machallah moɗum jam bol machallah no ligguey o jam bol kay moɗum machallah aɗa selli bisimilla bisimilla ba machallah iya an ari jammu koy ay min de addal ngal ko haali moɗo wallahi haali moɗo bisimilla ani mbiyamo samba ko jangal linde biyade ani joni kam joni ñowuccan nan tan garta ngara yimɓe gonga e tampere nde fof joni yimɓe fof cellani wallahi joni yimɓe fof cellani tawi ni hôpital ɓe mbi kam ordonnance ko 120 mille temedere e nogas te mi andi ala mbawɗo arande la toko ano ɗum woni garmi hedde galle maɗa mi ƴeew gonga wallahi bisimilla ma bisimilla wallahi ɗum naati hen gar woro a haali mo joni kam seelam caɗele en kewi fewi so allah a kewi kam ene kewi fewi wallahi ay min horam ɗiɗɗon ko janggoɓe facture courant nan ɗo suwa yoɓe taw hay facture ndiyam ari ɗeɗo balɗe joni jippimi ɗo nem tan mi tawi ɗo facture ndiyam so allah caɗele en tiiɗi noon a tii kam en tiiɗi tii kam eyi min kam mi sakko sam ɓiyama kadi kadi hokkam sakko sam woni head urgence o ma woro totto wallahi ala can ɗum kay ɗum tiisi misari e nda ujunere ɗum ɗo kam ballitoroɗa nangu ujunere nde ballitoroɗa ɗum kay mama salmindemo so allah jaaɓi mama salmindemo am tampinoon ka ordonnance 120 mille kay mbiyaɗo ordonnance 120 mille en am tampinoon tampere nde ne heewi tan kiiso kew tan seeɗan yallah wallu yallah addu jaam yallah addu jaam yallah addu jaam yallah addu jaam yallah rokkum cellal noon a jarama yallah addu jaam yallah rokkum cellal noon an babgal ɗum wona laɓa hikka woni an en ɗara hedde ma temedere ujunere e nogas an aɗa hedde ma dokkan ujunere wotere ko ɗum jogui kadi ko ñaagui ɗo o wiyani yomi ñamlumo o wiyani ɗum o wi ko yomi rokkumo kadi min an hoore maɗa andi sukaɓam nan ɗo ko janggoɓe facture robinet nan ɗo facture courant ari ko ɗum jogui hasin ko ɗum jogui ɗen sa yori hedde ma ko hoolade o min komi tampude min mbiɗem nattoyde babgal de moƴƴani tan e ɗum moƴƴil galle mum ha hedde ma dokkal wala dokkal fana ujunere min de mandaɗe babgal keydi on tan wonane min jotta yitiraɗo aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole assalamu aleykum aleykum salam dia bacci machallah dia aɗa selli dia machallah aɗa tempere wallahi mawɗo deeƴi machallah ça va bien dantama ba aɗa selli wallahi mawɗo ma oɗon e adun wallahi mawɗo affaire woni allah hoddir tan hedde wallahi ko noon kono woni adun seelam ko noon wallahi
kono wona mu walli topto muñal tan wallahi sawar selli kam wallahi mo machallah eyi ñande naarin kal to mi jogino caɗele setta wallahi taw garmi ɗo enam donadem kadi yalla yurmom yaafo amin amin yaw o sec woni hen ko 170 000 ballitoroɗa e jenays o no 170 000 ma jaw woni mum arani galle mon ma aranta mo tampi wima ya wallamo ɓiyamo sallam ewo hande gacca hawma no dokka kam 170 000 on mbawa safru ñawɗo mbaɗon ko wadde battare mayl kayis ma mi yaafim sabu Allah analamu mi woni kam hande ko wona khalis pourtant wona walitora tan de a mettin tan de mi wawa onni mun ngam gana ƴewno bidon 120 000 la fo dokka on sona ujnere a ñane mun hawre ɓe tampita mi yaafim onon joni ko ni tan on mbaɗon toujours so neɗɗo are mo en woyto neɗɗo sella dokka ɗum 49 50 so ma yi jahan gadjon gay mon letuy mon enveloppe ma halama enveloppe ma fof yaafima sabu Allah en laamu jonka wi ma ala safa on mun do ngam biam ya hokkam 120 000 la fon dokam 100 000 guya aw hande nana biam may kadda enveloppe ma biya 170 000 pourtant mettin tan de kono wa nangul sa ndo enveloppe o ja ngomi do mi yitama ne ane enveloppe ma fof bowal tan gasi tan yaltana tekkere tan yal watta ɗum noon jiiɗa jara Allah jaram merci beaucoup merci beaucoup ana fa yaltin do ana français maji fof merci beaucoup ya on tan a boyi wayna merci a jara ɓeɗo ɓe mbawa safrude ñawt accan ha yimɓe may tan nde 170 000 ana 110 ma fo yaafnam sabu Allah nalamo ala kay goram aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndare aduna koye funti foyde gole jam ko heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndare tuna funti fuyni beele jawdi aduna neɗɗo ne wawi ɗum en muttilade garɗo e ma en jogui ñawɗo donka ɗum hay safrude ala ko dakkata ɗum sona ujunere uggi ɗon boni ndare tuna futti fuyni ñawɗo mbaɗon ko wadde battare mayl kayis ma bandiraɓe ka haala fof ɓuuri musdi ɓuuri ni hersinade mbawa safrude ñawɓe oɗon mbawi duwaw may ane enveloppe ma fof bowal tan gasi tan yaltana tekkere tan yal bandiraɓe cafren ñawɓe men e wiɗo neɗɗo ñawi hay salminoɓe o dañani kono e mayde makko galle mabɓe wi tabbi yimɓe aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndare aduna koye funti foyde gole jam ko heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndare tuna futti